Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe heeɓoɓe Ayaw Pini TV hande noon eɗen e ɗo to ganduɗa ko kañum woni hôtel des députés ina wayno noon hande Harouna Moussa Dia disnodirtoɗo hoorejo leydi Macky Sall jaɓɓimaɓe ɓe ganduɗa ko kañum en goni dilloɓe e fanno dawrugol toon to APR tawi kadi ha hande yiya ɗo tan ko ɓe ganduɗa ko kañumen ɓuuri mantinade Daouda Moussa Dia premier questeur à l'Assemblée nationale nani e konnguɗi Harouna Dia o holliti wonde ina wayno hoorejo leydi ndi Macky Sall koko bettiɓe saabu o famirano hono dani yende wonde responsable uji APR hakkude munen ko caɗele goni ɗon paccirana yimɓe ha laaɓa e gueɗe ɗe. eyi a jarama ko jonde moƴƴere woni ɗo henna woni no président wiri ni ko kanko wi yo Harouna ar ƴeew yewtude yimɓe parti o surtout ɗo e banlieue Dakar par ce que ne waɗi caɗele fewi yimɓe nandirani gonga ɗum haali joni kanko hoore makko andano ko ni way musde wan noon hakkude yimɓeɓe hakkude muɗumen yettima nokku to banggue wasdenandirde ha weeɓani hankkadi kono alhamdulillahi omo joddo yimɓe omo yewtude e muɗumen hande to gonɗen ɗo henna kala ɓe o joddi o yewtude muɗumen enen keeɓa doole goɗɗe ha jabɓa woppude wonko nangguno to banggue bonande pour intérêt président woni intérêt Sénégal ko raɓɓiɗin tan o wiɓe tan joni ƴewden tan ko gueɗe ɗiɗi hande holko ɓuuri himmude est ce que ɓuuri himmude ko poste uji meɗen est ce que ɓuuri himmude ko gonal meɗen walla ɓuuri himmude ko wattuɗo ene président yimɓe fof dakkodiri ɓuuri himmude ko wattuɗo président ɓawno ɓuuri himmude ko wattuɗo ene président enen il faut jaɓen woppude ko men ko beele président woni ɓenne so président ɓiɗi kadi gartene gueɗel men he ɓawde en mbawa woppodirde en mbawa yafodirde goto foof ene wayno jaaɓi e ngolol konngol en ɗaminaka ene ma moƴƴere wat hayso noon hunde nde weeɓani wan noon ɓooyi ene wayno fuɗɗima tampinde yimɓeɓe to banggue harande kono e wiide makko ɗum ɗo foof ɗum tan ko wasde liggey wasde liggey noon waɗi ɗum ko économie o taw ene manque yettade foti yettade ɗo so Allah newni so président heeɓi deuxiéme mandat o ko emploi woni doole muɗum woni yimɓe daña liggey dañata liggey noon koye domaine aji kewɗi banggue industrie banggue économie numérique banggue économie sociale banggue environnement président haali ɗum kono kadi amin ɗamini kadi so pétrole ari kadi ma ɓeydo yuɓɓinde gueɗe ɗe foof hankkadi so goto foof heeɓi liggey hankkadi caɗele dukoji ɗi e cowoji kewɗi foof ma usto so Allah jaaɓi ko ɗum woni darde makko alhamdulillah min jettamo noon no fewi gati wonko walli no fewi no fewi oɗo saaha e gondiral yimɓe jaddiral muɗumen pour jaggande président ha wawa ɓennude e premier tour e élection garowo ɗo henna ne teskano e garagal Harouna Moussa Dia so ari ɗo ne teskano e makko jippade banlieue Dakar gam yewtidde yimɓe ɗe holko saabi hande cuuɓi ɗon hôtel des députés ala wona noon ko kanko so ari o finta tan o yaha banlieue mo jooɗo e yimɓeɓe d' abord groupe aji ɗi o jodde e muɗum yewtude e muɗum no waɗi ɗo henna hande ni so gayni soɓe nandiri ɓe jaaɓi ni won o yaaha o e banlieue he banlieue he wona omo yaha tan ala o yahata ko par commune ngol to lawol yiyano commune Djedde Thiaroye Kaw caggal nde waɗi hono ko waɗata ɗo henna joni ko so gayni kadi o yaaha joni ko Keur Massar wona so gasi yimɓe foof pamodiri o muɗon o yaaha banlieue no mbiruɗani o yaaha Keur Massar o joddo yimɓe heddiɓe kadi militaji ɗi responsable kadi ɗi kadi jiyamo ko ɗum woni lawol ngol rewi kadi ngol amin nandiri e ngol lawol ko lawol ɓurgol moƴƴude gati yimɓe foof ene pamodiri hen jii hen guite muɗum e koye muɗumen caggal batuɗo henna beele on keeɓi famamuye yimɓeɓe wonde kamɓe foof maɓe gaccu hiiro ngaye ɓe mbaɗa junggo e nder faanu gam wallorde hoorejo leydi Macky Sall ƴeeyi ko ɗum ɗon kam wona hunde wemde kono e nder haala mabɓe kam goto foof feññini ene paari woppude ko mun ko saabu jaggande président ɗum tan ko ɗum ko ƴewreno hen amin ɗamini ma yetto ɗum noon inchallah Allah jarama